Weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique takko sana yoni to nayon to saare dagga to saare jameri kon wattu yoni hato saare birom hato kuccaba kabaruuji meɗen coftal ɓalli taw ko ɗemngal pulaare kikiɗa hannde fuɗɗorren ko toon to dowlaji Europe aɗen kay ko faati e dutal ligue des champions européen taw koye 8e de finale kikiɗa hannde yoga e potino pada e kikiɗe janggomade jokku toon to dowlaji Europe ha hannde toon to dowlaji Europe ma yakay ha toon to leydi Espagne caggal kay nde la ligue Santander mbo leydi Espagne ñalngu nogas e jeegoɓijo jokki yuɓinede ha toon to série A mbo leydi Italie ñalngu nogas e jeegoɓijo ko noon kay toon to Premier League mbo leydi Angleterre ñalngu nogas e jeeɗiɓijo ha toon to leydi Portugal ñalngu nogas e ɗiɗiɓijo e wondude kay toon to leydi France taw noon ko potite coupe de France e kikiɗan guinɗen ɗon nde jokkino yuɓinede e kikiɗe hannde arantayne guinɗon kabaruuji kala ko gorko mbo sirama Jallo e musidɓe teddi wata goɗɗe joni jaynoɗen. jaam ñalle moon hettiyankoɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ñalawma ko mawbaare jeenayyi mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kabaruuji meɗen coftal ɓalli taw ko ɗemngal pulaar en mbirɗen e gardidi kabaruuji fuɗɗorren ko toon to dowlaji Europe aɗen kay ko fatti 8e de finale ligue des champions européen e kikiɗe hannde duttal ɗen ɗon potiti maɗe fuɗɗi yuɓɓinet toon to dowlaji Europe e kikiɗe janggone kay maɗe jokku yuɓɓinet toon to dowlaji Europe e kikiɗan noon kabaruuji meɗen coftal ɓalli taw ko ɗemngal pulaar aranta hen ko Amadou Badi hoodere pulaar gorko mbo Siraman Jallo jaam ñalle ma. yawur Seydi Diallo giɗo pulaar jam ñalle mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe annduɗine ma fedde heblo sukaɓe Afrique kabaruji coftal ɓalle ɗemngal pulaar ligue des champions européen duttalta ko 8e de final ma fuɗɗo kikiɗe hano sanga waktuji jeenayyi toon to galle mo Juventus motrin ko Juventus mo Cristiano Ronaldo kam tigui jaɓɓoto FC Porto mo Moussa Marega potital ngal noon ko sanga waktuji jeenayyi ɗum noon hawra toon to leydi Italie toon to Afrique banggue hirnangue ko sanga waktuji jeetate ceerno Umaar Demmbel ciftinde noon jahal ngal ko Porto mo Moussa Marega folno Juventus mo Turin ñalawma hano noon ha joni ma jokku toon to Signal Aduna Park to leydi Allemagne ko Borussia Dortmund jaɓɓoto Sevilla siftinde noon jahal ngal ko Sevilla folano to galle mum ta ko loggi tati wondude e loggi ɗiɗi ñalawma hano noon ɗin ɗon kippuji ɗiɗi fo ɗi jiiɗi wadde ko wiyete remontada woni kam ɓe jiiɗi ittude ɗin ɗon polguji ceerno Umaar Diallo ha joni noon ñalawma janggo ma jokku ligue des champions européen ki ñalawma hano tawi ko football club Barcelona ɓe mbaɗi kam lawol mumen yaade toon to lamorgo leydi France toon to Paris Saint-Germain football club Barcelona noon siftinde jahal ngal ko Barcelona folano to galle mum loggi nayyi wondude e gotel ñalawma janggo noon ɗin ɗon loggi fo football club Barcelona yiiɗi ko ittude ɗi gam hebde kam certificat mum yaade toon to quart de finale ligue des champions européen siftinde noon Barça yaadi e Jean Laporta ta ko président kesomo football club Barcelona no noon no holliri ni ta ko sport woni déporté 4 mo leydi Espagne ɓe kolliri kay Neymar Junior wawta tawtore ngal ɗon potital caggal kam ha joni samorani e gañande nde wondi nde ceerno Umaar Diallo ha joni noon ñalawma janggo to en fil sanga waktuji jeenayyi ma RB Leipzig yilloyo Liverpool mo Sadio Mané e jahale noon ko Liverpool noon jekkino RB Leipzig duttal ngal noon ko toon to en fil ñalawma janggo ɗen ɗon potite foof noon mbatta ko sanga waktuji jeenayyi ɗum noon hawra toon to ñawul e mbaygu sanga waktuji jeetati sen gimmima e ligue des champions européen ceerno Umaar Diallo kalten tigui koye championnat européen jen toon to leydi Espagne ta ko ñalngu nogas e jeegaɓijo La Liga mo leydi Espagne jokkino ñalawma hanki o uddino hakkude Real Betis Ballonpié to Benite Bidjamarin kamen jaɓɓino Alaves ko Betis noon foli ɓe loggi tati wondude he ɗiɗi ceerno Umaar Diallo ha joni toon to La Liga jokki to ardade to ko Atlético de Madrid jogui ko toɓɓe 59 Barcelona ɗimmo 59 Real Madrid tataɓo 54 Sevilla nayaɓo 4 jawaɓo Real Sociedad 4 si tawi ko Real Betis 4 to jeeɗiɓo ɗo ko Villarreal 37 to place Umaar Demmbel Jallo en noon woni toon ha joni to didol boɗeyol to ko de Union Deportivo Huesca toɓɓe nogas Alaves toɓɓe 22 Eibar 22 tawi koto loggi to ha jo ko Lionel Messi jogui ko loggi 19
Luis Alberto Suarez sappo e jeeɗiɗi, Gerard Moreno mo Villarreal sappo e joyi, Benzema mo Real Madrid sappo e tati, Enesri mo Sevilla sappo e tati. Ñalawma janngo noon ma jokkutako toon to leydi Espagne potital jowtal e potital jowanongal ma ngal yewte hakkunde Atlético de Madrid e Bilbao sanga waktuji jeeɗiɗi ñalawma janngo noon. ɗum noon koye ñalngu nogas e jeeta ñalngu sappo e jeetaɓijo. ɗum noon saabino ha ngal yowa ko nde toɓoji jippino toon to Wanda Metropolitano woni ngal kam ngal wawta yuɓɓine toon to leydi Espagne. sen jowi to leydi Espagne jeen toon to Premier League mo Angleterre ma ha ñalawma hanki o uddino ñalngu nogas e jeeɗiɗijo ha laaɓi hakkunde Chelsea kamen jaɓɓino Everton ko Chelsea fooli ɓe loggiɗiɗi wondude e ndiga. West Ham jaɓɓinoma Leeds United ko West fooli ɓe loggiɗiɗi wondude e ndiga. ha joni noon to leydi Angleterre jokki ardade Premier League ko Manchester City 65 si tawi ko United 54, Leicester 53, Chelsea 50, West Ham 48, Everton 46, Liverpool mo Sadio Mane 43. ha joni noon to place Umaar Demmbel Jallo en taw heedi less ko Sheffield United 14, si tawi ko West Brom 16, Fulham 26 toɓɓere. to loggito noon jokki ardade toon ko Mohamed Salah 17, hay Harry Kane ko 16, Bruno Fernandes ko 16, si tawi noon Calvert Lewis ko 13, Watford ko 13. ceerno Umaar Diallo ñalawma janngo o noon fada potital ta ko jawtinangal ta ko ñalngu 33 ma fettu hakkunde kippumo Manchester City kam tigi jaɓɓoto Southampton sanga waktuji jeeɗiɗi. sen giwi toon to leydi Angleterre jeen toon to Série A mo leydi Italie uddino ñalngu nogas e jeegaɓijo hakkunde derby Lombardia ko Inter de Milan jaɓɓino Atalanta mo Bergamo ko Inter fooli ɓe gotel e ndiga. to leydi Portugal ko Belenenses kamen tigi jaɓɓino Benfica mo Lisbon ko Benfica fooli ɓe loggi tati wondude e ndiga. ceerno Oumar Diallo uddata noon ko ñalawma hano ñalngu nogas e ɗiɗaɓijo hakkunde Sporting mo Braga kamen tigi jaɓɓoto Victoria mo Guimarães. sen giwi to Portugal to leydi France Coupe de France uddino ñalawma ñalngu 16e de final hakkunde Nice e Monaco mo Krépin Diatta kono noon ko Monaco fooli ɓe loggiɗiɗi wondude e ndiga. ɓe mbaɗi noon kuraji hakkunde ñande jeego lewru dartonu ndu woni lewru avril ma potite ɗe jokku hakkunde Paris Saint-Germain kamen kawri e Lille. Samour kam hawrata e Toulouse, si tawi ko Remil Valière kam tigi hawrata e Lappi, si tawi ko Red Star kam tigi hawrata e Olympique de Lyon. Canet Relies kam tigi jaɓɓoto Bologne, si tawi ko Stade Brinet kam tigi hawrata e Montpellier. Sédar kam tigi hawrata e Angers. giɗo pulaar ko ɗum woni ko tongunoɗen kabaruuji coftal ɓalli e ɗemngal pulaar ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltaare TV. Amadou Badi hodere pulaar ngam Weltaare TV ton to leydi France hedeɗen haalen kay ko fate ligue mbol leydi France taw koye ñalngu nogas e ɗiɗiɓijo ngal ɗon potal ko ngal dirnangal gila e dumnaji yawtude koye kikiɗe janggo sanga wattuji 19 ɗi fawan hay hojom wonande eruji Europe no hawra kay toon to saare gueɗal sanga kay wattuji 17 ɗi fawan hay hojom kakkude kay olympique mbo Marseille kañum tigui jaɓɓoto stade Rennais toon to leydi France. to leydi Allemagne ma en haal kay ko fati Bundesliga mbol leydi Allemagne ñalngu nogas ɓiijo ngal ɗon potal ne kay ko ngal dirnangal koye kikiɗe janggo sanga wattuji 17 fawdi hojomaji 30 wonande eruji Europe ngal yuɓɓinte hakkude kay Armenia Beltifelde kañum tigui jaɓɓoto Werder Bremen ngal ɗon potal ne kay ko dirnangal kay gila kay toon to Bundesliga no yaare kay e ñalngu nogas e goɓijo walla kay wiyene ñalngu nogas ɓiijo toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne koye kikiɗe janggo tigui ngal ɗon potal ngal yuɓɓinte toon to leydi Allemagne. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum tigui woni ko meɗen nanon kabaruji meɗen coftal ballita ko ɗemngal pulaar kikiɗal ndewe hettike kabaruji meɗen ndi kala ko Amadou Badi hodere pulaar gorko mbo Suramane Jalaboy ko kanko tigui heblanen kabaruji ɗiɗo yesso haalirde ko musidɗo moon giɗo moon Diallo Umaar Demmbel Jallo to karallagal to Adama Ba gorko mbo Ɓurel Ndiaye kettutima laafi jaam e jaam ngeno hirana.